Minen ɓe min kaala Pulaar amen sahaa fof o jala. Min kaala Pulaar haa ɓooyi, Amadou Moussa wi ɗum, "A, mate ka haal Pulaar?" O wiide, "Alaa." Min kaali huunde tan o jali ko moƴƴi. Amadou Moussa wi, "Aan kam, aan mbiɗa ka wonaa haal Pulaar, ko min kaalata ko fof aɗa nana ɗum, aɗa jala. Aan ko ngonɗa?" O wi, "Min ko mi joom Pulaar." Ndeen tawi mi fuɗɗiima yaltude e witto jam kam, naata leydi Casamance, diwanuuji Kolda, mi arta e nder leydi Gambie, mi woɗɗoyaani taw. Mbimi, "Amadou Moussa, oɗo noon rokki en winndannde de, so a faami, mi annda so a faamaani." Sabu ko fooɗantoo ko, o ɓuraani men heen, kono noon o ɓuri men finde. O wi ko joom Pulaar, aɗa yanna o ɓuraani ma e Pulaar, kono aan mbiɗa e haalat. Kanko wi kanko jeyi. Mbela aɗa jaɓa kanko jeyi woppu ma, walla enen eɗen jaɓa kanko jeyi woppi en? Mbimi oɗo addi winndannde. Gila ndeen ƴettumi ndeen winndannde, njooɓiimi. Ñande ngartumi e leydi ndi ɗo caggal duuɓi 10 ɗi mbaɗmi e ladde e leyɗeele fulɓe, njooɗdiimi e Ceerno Madani Tall. Seydi Tall, gorko pullo, jiɗɗo hoore mum, jiɗɗo leñol mum, jiɗɗo diine Islam mum. O wi mi, "Dono Sampaate a arti. A ari ɗo, tawɗa murtuɗo, wi enen fof ken haal Pulaar. Alaa boɗeejo, alaa njoolo, alaa ɓaleejo, alaa labbo, alaa sakke, alaa kaza e kaza." Yero Dooro wi mukk, ko ɓawlata e men ko, e ko wojjata e men ko, e ko sooyɗata e men ko, galo e ganndo, enen fof ken fulɓe. Anndi holko mbiɗa? Mbimma mi jaabo mo, so Allah jaɓi. Kono jaabtiimi mo ko naamnal e diine Islam. So neɗɗo tawiima aɗa juula, wiima juul, aɗa anndi habbira. O wi taw habbira, habbira. O wi aɗa habbira, aɗa jagga e koppi, aɗa jannga Fatiha. O wi ma ceerno juul. O wi wadde ma taw yiɗi ko jalkitde mi, walla o wiya juuldam nde feewaani. Mbimi aan wiimi ɗo yumma ko Uruuro ko Ba Yetta. Saydu Antumaan ko Kuro Kuumen Kudeejo Saadiga Sangare Boɗowal Matam. Seereer ɓilaaki ɗo, Cafaato ɓilaaki ɗo, Bamaranke ɓilaaki ɗo. So a wi hoore ma ka haal Pulaar, a yejjit, aan ka joom Pulaar. Wonnooɓe ɗoon ɓe fof mbi, "Hee, Ceerno, konngol kesol ari, goonga laaɓti." Mi nana wona haal Pulaar. Mi waddi ɗum e almuɓɓe Ceerno Samassa, yiɗde yo min kaaldu. Ɓe mi keɗo kaset o haa ɓooyi, mbimi koni ko o haal Pulaar, o waawi Pulaar. Heen gooto wiimi, "Alaa, Ceerno, o wonaa haal Pulaar." Mbimi, "A fenat." O wi, "Alaa, Ceerno, wota mettin mi." Mbimi, "Mi kay meeɗa mettin. Kala maa mi goonga." O wi o wonaa haal Pulaar ko Sarakulle. Mbimi, "Ɗum waɗi wonde haal Pulaar. O ko haal Pulaar, o ko haal Pulaar. O haalat Pulaar, kono o wonaa Pullo." Mbimi ko Ceerno Madani Tall, mbeɗa felliti o Ceerno Samassa ɓuri ɗum waaw nande Pulaar. Kono seerni ɗo Ceerno Madani Tall ko joom Pulaar, kanko ko haal Pulaar. Mi anndaa fof ko naanni en e ngol konngol. Mi haali ɗo e nder télévision 2STV, ko hay gooto waawaa ittude. Cubballo ɗe ndewmi fof mi naamni cubballo. Taariihu o yehi ɓakka to, sagga ga, nawa nokkuuji fof. Kono noon, ñande naatanmi taariih leydi Muritani ɗo, haa kaalanaami arɗo cub, haa yaltoyi, haa njiitumi cubballo ɗo yalti ɗo, nganndumi ko ɗo ɓe njalti. Hakkunde Jaawo tan e Uruuro, ko ɗo subalɓe ɗo kam njalti. Jettooɗe ɗe fof njahata, tartartondira, ngarta hay nokku gooto. Sabu kamɓe ngoni biyeteeɓe Gay Gayɓe Duungel, ɓe ndutti kadi ɓe ngoni Gay Moolo en. Moolo ko Jaawo, Duungel wonnoo toon ko Fereeɓe, ko kamɓe ngoni Madina Njaajɓe, kamɓe peri Bakunu. Eɓe ngondi e cowooji maɓɓe, ɗiin cowooji ngoni Gay, ɗiin ngoni jettooɗe maɓɓe, kono ko ɓe Soosooɓe. Ɓee ga Gay Gayɓe, ko ɗum haawnori, holɗo ɓe kawriri, kamɓe fof, ɓee to mbiya Gay, ɓee ga mbiya Gay. Te fergo ngo wonaa wooto, ɓe ngonaa gootum hay hoɗorde. Hay cuuɗi ngonaa gooti, ɓee ko Jaawo, ɓee ga ko Fereeɓe. Te yimɓe cikkata maa taw cubballo fof ɓuri waasde wonde pullo. Ndeke cubballo fof ɓuri wonde pullo e nder kinɗe meɗen. Ɓe mbaɗa ko enen tan e haalaaji cewɗi, puuyɗi tan, ɗi ngannduɗaa eɗen njaha tan, eɗen mbaɗa taala yirillo. En ndonkaama anndude leñol e e ɗemngal. Min mi wiima ko ngonɗaa, mbiyami ko mi haal Pulaar. Ɗum waawaa wonde. Min mi wonaa pullo ko mi cubballo, walla mi wonaa pullo ko mi toorooɗo. Mi naamnaakima ko ngonɗaa kinɗe, mbiima ko leñol ma. So a wii mi wonaa pullo, wiyam ko mi bamaranke, walla ko mi jolfo, walla ko mi capaato, walla ko mi sarakulle. Ko ɗum woni leñol, ɗum woni égal à pullo. Ko leñol, aan kaalanɗaa mi ko meccal, ɗum mi naamnaakima ɗum, ɗum nane safalɓe, nane heddiiɓe fof. Kono aan toorooɗo kam, mbeɗa anndi kam, a meeɗaa yiide kam toorooɗo safalɓe, tawi ko diine pooɗirɗaa ɗum. Walla wonɓe njiiɗon jaawanɗo seerlaaɓe. On njiyata cuballo safalɓe en. On njiyaani ɗum ko fulɓe njeyi kiɗɗe mumen, kañum mbinndi mbaɗi ɗum njuɓɓudi ngam nguurndam maɓɓe feewa. Hannde mbiyaɗo ni fof wiyee kiɗɗe bonni men. Kiɗɗe meeɗa mon bonnu, ko onon bonni koye mon. Kiɗɗe meeɗa men bonnu. Kiɗɗe adduno ko pinal men haa njogoɗen. Sen njehi to maayo tawen toon peewɗonoowo men maayo. Sen njehi to leɗɗe tawen peewɗonoowo men leɗɗe. Sen njehi to diine tawa peewɗonoowo men diine. Sen njehi to njamndi won jooɗiɗo no fadi men. Sen ƴetti guri ɗi won feewnooɓe ɗum. Kala ko njogiɗen keɓen indépendant. Ɗiɗo comci ɗi mbimi ɗo jooni Nigéria, mi annda ɗiɗo kala ɗo njiiɗa ɗi pullo jeyi. Ka laafa taki waɗde ko hami holla on. Ka ɗo laafa gadiiɗo laamaade Misra o ko ɗiɗo ka laafa ɓoorinino. Ka ɗo wiyetee ko Fuuta. Sa yehi Fuuta Jalon, kamɓe ƴetti ɗum, ñaanti ɗum, ñaanni ɗum haa yooɗi, kono so en fooɗi ɗum ko laafa towka. Sa naati e hono wiyeteno centre culturel égyptien, sa naamniima deftere Mina walla haaloore nguurndam Annabi Muusa e Yuusuf, sa tottaama oɗo gorko pullo gadiiɗo laamaade Égypte, sagataaɓe worɓe ne ngoni caggal mum, mooriiɓe ne njogii bedi mumen. Eɓe njaha, eɓe naata leydi Trablus ɗo, eɓe njaltina nayi e nder maayo, eɓe ƴetta nayi ɗi, eɓe nawa Égypte. On gorko pullo ko on woni gadiiɗo laamaade leydi Égypte, waɗi ko laafa kaaɗo, waɗi wudere muɗum sankiti. Enen mbiyata fenelaaji. Fulɓe eɗen njurmini, eɗen njurmini, en njaari caggal no feewi. En njaari caggal no feewi, sa'aade njeebiɗen haa naatɗen e ko fulɓe karminno, harmeeji amen jeeɗiɗi ene jeyaa e harmeeji amen jeeɗiɗi min penata. Fulɓe njehi sabu yiɗde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, sabu yiɗde Islam. Ɓe mbaawno yiɗde Muhammad, ɓe njaɓa diine Muhammad, ɓe mbaasa fente. Ɓe mbii kamɓe ko ɓe Arabeeɓe. Ɓe keɓoyta to Arabeeɓe to, ɓe mbaasi pulaagu maɓɓe. Ɓe tumbe hakkunde, hannde eɗen mbaɗi tan, eɗen mbeeya. Eɗen ngannda ko ngonɗen, parce que en natti wonde fulɓe te en ngona Arabeeɓe. En mbaawa wonde ɗum. De Allah yeɗi en nde, yeɗi en ko leñol biyetengol noon. Ko enen njibini Arabeeɓe ɓe, askooji mum woodi, eɗen mbaawi yaltinde dalil o. Kala nodduɗo men e aduna Allah o fof, kollen ɓe Ismaila ko pullo jibini ɗum. Hay gooto waawa ɗum ittude. Hannde ganndal ene ara, eɓe njaara caggal. Sabu ɗo ɓe mbino Adama tagaɗo, hannde ɓe nduttiima haa ɓe njaɓani koye maɓɓe, jardin Aden woni koye nder Afrique. Hoɗorde adande, jardin Aden woni koye nder Afrique. Adama o ne hoore mum so wona pullo kay, ɗon fulɓe ƴetti haala ka. Haala fulɓe kaalata ka Adama haalanno ka. On jibini Idrissa, en yehi haa yotti Nuhu, Nuhu jibini Ham e Sam. O woni Hammadi, o woni Samba. Ko Sambaajo on ɗon jibini biyeteeɗo Misra, jibini biyeteeɗo Fuuta. Dono en garte histoire, mbono ɗen ko jaarata ɗen, ɗum tagi saɗa haalda e ganndo, a waawa wiide no helmina ɗum, kono kadi ko émission yaari noon. Garta tan, gonno jaarata ɗon ko haa hannde ene moƴƴi, banndiraaɓe, mbatten hakkille no feewi, kadi min toon ɗo wiide ɗoyngol fulɓe ngol, mbe yiɗi famde ngol. Ɗoyngol ngol, sabu ɗum so tawi wiyaama fulɓe ne teppi, ko teppi ɗumen ko ɗoyngol. E gila pinɗen e haa hannde ɗe ngone ngol ɗoyngol. Ɗon mbeɗa yiɗno ɓeydo laaɓde. A haali ɗo henna jooni jooni, mbaɗa kono mata, bon, wona mbaɗa ni ka nanɗo, sabu ɗum tabital pulaagu mbaɗngu ɗo henna ngu, ene waɗi yimɓe ɗiɗo woɗɓe. Gooto heen fof noon, ko aan rokkata heen miijo ma e ɓeeɗo ɗiɗo woɗɓe. Won mo naamndotoɗaa tan wiima alaa ko wattete heen. Pulaagu ardi, moƴƴi, feewi. Alaa fof ko wattete heen. Goonga. Won mo pottata naamndaa wiima hay dara waɗaaka. Goonga. Gooto heen fof kadi, sa